TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten sayamin Fulɓe TV wari kam ɓamtawolde men Fulɓe TV wari to men Fulɓe TV tiggama ngam hanga hawta hoore men Fulɓe TV wari to men Fulɓe TV ɗon dari ko nde welna ɓerɗe men Fulɓe TV wari to men golle Fulɓe TV teddino yiiti naatawa men golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gonde voilà assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe ko min dijero international wonani on ɗo Fulɓe TV mo ganduɗa ko téléji ɗi télé mo ganduɗa télé jaduɗo e jamanu ngu télé mo ganduɗa mo fulɓe ɓe fof jiyata belto hande noon miɗen ɗo e nder Wali Bakunda ɗum woni area biyeteɗo Tumanna eyyi min ɗon gondi mawɗo amen mo ganduɗa ko kanko tambiti minen kanko woni mawɗo mo ganduɗa kanko addani minen o télé mo ganduɗa nder leydi Gambia o télé mo ganduɗa mo Pulagu télé mo ganduɗa jaltino cosanni aada télé mo ganduɗa mo fulɓe ɓe fof mantorta o wattu ɗo ɗum noon minen ɗon gondi mawɗo so min lamdo ɗum rek seeɗa gueɗe ko ganduɗa jambo mo waɗani ɗo fulɓe ɓe eyyi min lamdo ɗum seeɗa ba salminama eyyi Fulɓe TV on calminama gila he Kadiatou Diallo ha e Abdoulaye Mballo ha e Baba Baba Diallo ha e Moussa Diallo ha e Aliou Diallo ha e an Didje Yero Mballo en calmini fof en calmini kala ko woni groupe Fulɓe TV e ko weltanade on e yettude on e jarde on nde wonno Fulɓe TV no mbiɗa ni ari ko ƴellidde pine tawale ñeeñe aadaji e gande e cosaan meɗen eyyi noon Fulɓe TV falaki hay goto e ɗi nodda mbimi he wimami e kala guiɗo pullo arano to télé men wona télé neɗɗo goto ko télé kala guiɗo pullo kala jiɗɗo kawral nanotiral e ballotiral télé o e no yettano jomum no salmina jomum no du'ano jomum no toro du'odirgol ha télé o wawa huttindinde e nder Gambie fof wawa huttindinde kadi e nder Afrique fof ha e nder aduna o fof mi weltima no fewi mi jaari on no fewi miɗo wiya loncin baɗeteɗo ɗo han ɗo Wali Baɗo e eɗen toro yo album o heɓ succès ha yara yeeso e cukale ɗe eɗen toroɓe watano hay goto e nimsitinɓe koɓe mbaɗata ko saabu han nde wonno sa daranima hoorema daranagol hoore mum noon no waɗi gueɗe kewɗe certuɗe aɗa darano hoorema han jimɗi ɗi artiste ɓe jimata ɗi ko jimɗi mbaɗɗi fayida no fewi pindinoji no fewi yo mawɓe ɓe noon eɗen toro mawɓe ɓe ɓe jaɓa yaadude heno aduna o yarata ɓe jaɓa waylade heno aduna o wayloto ɗum hande basama mi taƴakima eyyi miɗo yiɗi kalna fulɓe ɓe ko ɗum waɗi ha ganniɗa wadde o télé mo ganduɗa ta ko télé Pulagu ɗum noon ko hirande leñol ngol e yiide leñol fulɓe ngol pine men ne tawale men ne ñeeñe men ne aadaji meɗen no carori ni no jogori doole ni ɗi woodi yimɓe ɓeɗi ƴoƴi ɓeɗi jogii jawɗele ɓeni mbawi hutorade pine men ne tawale men tawa enen jaate koye men en tinani tuma tintaten tawa ɓe battiɗe ko maɓɓe ko eyo joni noon si tawi télévision han woni ko wiyete kaɓɓorgal aduna o han kañum he radio kala ko keɓɗa doole kala ko kewɗa kala ko joguiɗa si a ala média ko ni wayno a ala koyɗe
média han woni koyɗe woni juuɗe woni hunuko ɗum noon ko ɗum addi mbimi feere nde neɗɗo watta fof etoto wawa jokkodirde he yimɓe hono moɗon e ganduɓe pinɓe jiiɓe woɓɓe no mbaɗata ni ha ka enne kala kirana koye mumen mbawa wadde hono mum ha mbawa ɓurde hono ɗum ko addi ha mbanmi télé o ko fi tan yo leñol ngol ɓamto fi tan yeppine men ne tawale meɗen ɓamto eyyi ok hande kadi o nani ko yewti ko fi affaire ɗuma o e affaire télé o ko kanko woni Samba Gueladio Mballo kanko jeeyi télé o ɗum woni Fulɓe TV hande kadi Samba sa daari fayda yimɓe ɓe hande yimɓe buy guito Europe a faami teɓe jiya ko ligge potaɗe waɗede ga te hande anna ɓuuri ɓen miijo ha mbawɗa addante en o télé mo ganduɗa mo enen Fulɓe ɓe parnorten saabu ɗum ɗo ko faaro Fulɓe ɓe te annon ko hoɗum miñiñima walla tamɗa toon ko ganduɗa ɗum ɗo tawata ko il faut taw ko ma mbawa ɗum wadde e Pulare e Halpulare ko noon no mbirumami ni tan wona jawdi waɗi ɗum wona doole mbaɗi ɗum ko kiram andi sa yiɗi tan kala ko jiɗɗa a heɓanat ɗum laawol ko jiɗɗa fof a heɓanat ɗum laawol saabu ko ɗum wonta he ma sa fini ko ɗum sa walima aɗa hoyɗa noon ko jiɗɗa wadde kone kala yo kala ko jiɗɗa wadde a heɓanat ɗum laawol no jiɗɗa ɗum waɗirde e no mbiɗa ni e Fulɓe ɗi keewi toon to Europe e to Amérique e to Asie eyyi kono noon andi eɗen poti kay rentade hooram andi sa yeehi to Europe wona mi yeehi tan mi heeɓi jawdi aɗa wasa hebde jawdi Europe gara ga Afrique keɓa jawdi saabu jawdi wiyete ko expérience sa laari ko hono oɗo waɗiri ha heeɓi hono oɗo waɗiri ha dañi e anne kala etoto laara ko hono waɗiri télévision o e no mbiɗa ni to Europe to yimɓe hewɓe ɗi toon kono miijoji ɗi ne certi yo woɓɓe ɓen to jarata to ina moƴƴide e kono noon ko ɓuuri hewde e meɗen ko hooram o min tan noon naɓatama ko ha duula kono se en ndendi tan en kawri tan goto fof wawa hebde hen nafoore mum mbaɗen feere jaaden mbawen yaadude hayɓe mbawa yaade ɓe voilà eyyi hande kadi Samba ko wigol ma tan hoɗum mbawta ɓen haalande ɓen wonɓe Europe e ko ɓe wonɓe Europe ɓe poti ga wadde ko ganduɗa ɗum ɗo ta ko pulago o mantorta hoɗum mbawɗa ɓen wiide fi ɓe mbawa kadi wallitade yimɓe woɓɓe andi to Europe to miɗo tawa e sincuɓe fedde men mbitede tabital pulago nde waɗa ko guluje ɗiɗi toon to Mali fedde nde to nde waɗeteno nde ko hono ɗamkiram ni wiide Fulɓe no cari e nder leyɗele 17 e nder Afrique e nder leyɗele 17 Afrique woɓɓe ɓen se limi en tawat Fulɓe ɓe ko hedde 60 million 60 million sa laari ɗum e a wiyat 60 million ko pourquoi enen kadi enen ɓuuri hewde ko enen ɓuuri tampude fi hoɗum firtidal ko yimɓe ɓe keɓani ko hono yarete ha lawol yiite ɓen yimɓe wonɓe Europe ɓe jii'ani lawol ngol hono ɓe jiirinte eɗen gueto noon par ce que min mbaɗi fedde no mbiɗa fedde tabital pulago télé o joni goɗɗo woɓɓe ɓen ko ma mbaɗa nde ɓe jiiya ɓe kayenne kala ɓe gabbo ɓe mbaɗa woɓɓe ɓen noon sa wajimaɓe tan ɓe jiital lawol kono woɓɓe ɓe wona noon ko ma golla golle ɗe mbiyaɓe ko ni waɗete ko ɗum noon guetotoɗen wadde ndendinen yimɓe yiyoɓe tawa waɗaka hono moɗon ni yimɓe gimmiɓe mbaɗi hono moɗon ni battidiren junggo e fandu woni ko artiste woni ko journaliste woni ko ndemowo woni ko gaynako
ɗum ɗo ko golle meɗen han walibaɗo se en ngari en kolli aduna o waliba ko ɗum ɗo waɗata ɗo ɗi woodi goɗɗo tawa ɗi yiɗi ɗum wadde kono anda ko hoto yahata si ari walibaɗo wiya he ɗum ɗo noon min yii ɗum e télévision fami yahata oɗo kaari oɗo ɗi faala wadde bere ko jimmi wadde ko awa tawa noon ko tawa si tawi no wonani télé o wawtano ɗum yiide awa ko ɗon geɗo addi ha e média o mbakkilo ɗen tinno ɗen nangen média o e nangen Fulɓe TV wiya noon kadi si neɗɗo kala ko mbawɗa yiɗande goɗɗo ha kala ko jiɗanɗa goɗɗo kala ko jiɗanɗa hoorema jiɗana ɗum musidɗo maɗa o eyyi ko ɗum addi noon kala télé o eɗen mbaɗa ɗum eɗen yiɗani koye men eɗen yiɗani musidal ngal ne kala ɓe mbawa tambade en wona hollude jawdi wona hollude gandal wona hollude hay hunde ko wiide garen ko ni mbatten ha mbawen hebde doole eyyi on nani yimɓe e fulɓe ɓe on nanni ko Samba Gueladio Mballo ko yewti ko fi banggue enen halpular o saabu en jii hande fulɓe janji ɗi foof i haalire fulɓe caaki fulɓe kawrani enen fulɓe ɓe eɗen poti wonde e jokkodirde enɗam mbawe yiɗodirde nanggodiren bonen nene goto baba goto saabu na ɗum ɗo ɗum ko jammeɗen enen fulɓe ɓe surtout fulɓe Gambia ɓe mbawmi wiide télé o noon wona Gambia tan jeeyi ɗum ko Gambia ɗo ko ha Sénégal ko Afrique o kono noon ko min mbawta wiide rek fulɓe Gambia ɓe mbattana yila e o télé mo ganduɗa pulagu mo ganduɗa o Fulɓe TV ko télé halpular te kadi ko fulɓe o intira minen tori kala tagaɗo kala pullo ɗo wawi wonde e nder adunaru ndu yo wat feere jokkodira e Fulɓe TV waɗa ɗuɓe follow to Instagram to YouTube to TikTok miɗen toon hande kadi Samba en jii kadi fedde Fulɓe Afrique nde fedde Fulɓe capital pulagu ngal hande affaire o i jagasi eyyi fayda dal hunde nde i fecci dal hono jiiruɗa e muɗum yo andi sa immi ma wi aɗo rendina Fulɓe fof ko golle mawɗe saabu no mbirumami ni hikka ɗi waɗa duuɓi nogas e jeeɗiɗi walla duuɓi nogas e joyi ko tabital pulagu darna haajo tabital pulagu woni ko he darnede saabu capanɗe 7 million neɗɗo sa wi aɗo rendina ɓen ɗon e fedde wotere walla a wi aɗo findina ɓen ɗon ko ma keɓa caɗele kono ko mbiyamami tan tabital pulagu nde fedde tabital pulagu hono mayre ala e nder Afrique wona Afrique ɓaleɓe tan de ko Afrique he safalɓe ɓe foof par ce que safalɓe ɓe ɓeɗe jogui fedde politique mbitede Ligue Arabe on Ligue Arabe ko fedde fi politique kono fedde rendinde pine he tawale he ñeeñe he aadaji yimɓe mum keewira no tabital pulagu ni aduna o fof noto ɗum no tabital pulagu ni wona wasade wonde ko enen mbaɗi ɗum hono muɗum ala e nder Afrique ɗum noon woɓɓe hemen yimɓe garata maɓɓe ɓe mbiyaɓe ɗum ɗo ko fedde leñamago woɓɓe garaɓe ɓe mbiyaɓe ala ɗum ɗo ko tribalisme hay en mbaɗi ɗo ɓooyani ni ha joni koy eɗen mbaɗi ko wiyete football tabital pulago ayi koɗo nin sakiti pilede woɓɓe no gara mbiya football tabital pulago ɗum ko tribalisme otano on danko ɓen ɗon yimɓe saabu ɓen ɗon yimɓe ina wawi wonde koɓe ngala hono mum ɓe mbawani wadde hono mum walla ni ɓe gara tan ɓe bonnana yimɓe ɓe kono noon fedde tabital pulago noddi ko pullo he giɗo pullo football o ne kala noddi ko pullo he giɗo pullo wiyaka ko a pullo tan aɗo he fedde he ala si aɗo yiiɗi ko fulɓe ɓe mbatta ko
artawtaɓe ballodiron mbaɗon ko fulɓe mbatta ko par ce que fulɓe ɓe ko mbatta ko pour enen fof jiɗodiron nanodiren nanggotiren gonen hunde wotere mbawen ɗowde leydi ɗo gonɗen ɗo wona tribalisme fulɓe noon kala mi haalanma fulɓe wona ɓe tribaliste saabu 80 millions no ɓuuri population leydi France ni fof andi ɗum wona tribalisme donc noon ɗum enen leñol men ngol wona secte ngol wona tribaliste ko eɗen dari tan ndendinen fulɓe ɓe he hoddiɓe fulɓe ɓe he gollodirtoɓe fulɓe ɓe wona ittidirde en heɓe kodduɗen ɓe ala ko ɓeydude e nanggotiral he ballotiral he kollodiral peeje ko hono mbawanten koye men ha mbawen hebde ko golleten ko ha mbawen ne kala yaarude yeeso e dow jiɗodiral tabital pulago arani certingol leƴƴi tabital pulago arani serdugol yimɓe tabital pulago ari ko rendingol yimɓe ɓe waɗaɓe fof hunde wotere saabu ɗo jaaɗa fof koma kala ɗemgal magal si ceɗɗo yahi to ko ceɗɗe halta sarankulle hara sarankullere hande kadi Samba mi kadi mi taƴaki mi haala mi kadi sa daari tabital pulago ngal no woniri ni ko ni wayno ko mana ko i fecci saabu no hoɗum taki a mbiyama mi fecci sababu wonɓe fulɓe wonɓe to Europe to ɓe e fulɓe wonɓe nder Afrique ga ɓe fayda ko ni wayno hunde ni an ɓe manni because wattu e wattu anana dentoñ tabital pulagu en kawral fulɓe africa en piiji dal a famata dal eyyi ko noon eyyi ko ɗum jakil kam ko hoɗum woni dalila ha dal ɓen wonɓe fulɓe wonɓe Europe to ɓe fulɓe wonde africa ɓe mbawa wande wonde nene goto baw goto ɓe jokka lawol gotol ngol ayi andi goɗɗum ɗum yimɓeɓe ko yidde tan wiye ko min waɗi ɗum ayi tabital pulago si a ari toon aɗa wawi halfinede gollal tawa ko an heedigal yeeso tabital pulago ɗi rendini gueɗe ɗe piiw e jarani eɗen mbaɗa pelloñ fedde tabital pulago nde wotere nde ɗi rendini kala ko fedde watta si a ari tan a hollirat gandal ma e bawal ma sa holliri gandal ma e bawal ma ɓe kennama on gon sengo daroɗa gon sengo gollodira he yimɓe daraniɓe gonɗon sengo woni tan hunde wawa wonde tawa ala hoore ayi ɗo waliba jarga ɗi woodi ko jarga o ko goto pet tabital pulago noon ne kala ko noon tundu fof ɗi jogui président ɗum woni hoorejo tabital pulago ndun tundu e Gambi fof hoorejo muɗum ko neɗɗo goto ayi district fof hoorejo ɗi toon chef ɗi toon kala ɗo chef woni eɗen jogui ɗon hoorejo tabital pulago fi tan hunde nde kala ko arata leñol ngol aɗa wawi arde tawa a wona koɗo kala ɗo giwruɗa sa ari a wawa wonde koɗo ɓayre aɗa yiya ko oɗo tambi fulɓe he ndiɗo leydi oɗo tambi fulɓe he oɗo nokku ɗum noon e tabital pulago feccore nde mbiɗa ɗo nde ko yimɓe tan gimmoto mbiya ɗi ñemba tabital pulago mbiya ɗi ñemba ha mbawa ɓamtude yimɓe tabital pulago kono ɓe mbawa par ce que ko tabital pulago ko mbawmi wiide ko tan ko Allah neli fulɓe yoɓe mbat nde fedde wiitede tabital pulago nde wonno jokkere enɗam he dendingol enɗam he jiɗodiral he ballotiral ala ko ɓuri ɗum moƴƴude to sengo Allah ɗum noon e woɓɓe gimmoto tan mbiya min falminene kala min mbaɗa ho miɗen mbawi wadde no tabital pulago wadde ni walla miɗen mbawi feccude tabital pulago kono noon bakkiloɗen tan gonga o on ɗon kay heddoto ko gonga tan eyyi ko yo fulɓe ɓe gandu tan capital pulago tan kala ko nanoɗo dente mangal ngal ɗi ɗon capital pulago tan hande kadi sama hande kadi e duttoto ɓawo seeɗa eyyi hande koye fi télé o kalten haala eyyi hoɗum mbawɗa haalande tundu mandu ɗo jeeɗa ɗo hoɗum mbawɗa haalande tundu mandu surtout tumanna o ɗo godeɗa ɗo fi kulle o télé o Fulɓe TV eyo ko mbawmi wiide tan kono kalirnomi nane ni andi minen min ɓooyi Europe min ganda cukale ɗe surtout artiste ji ɗi han rapport waɗoɓe rapport waɗoɓe culture meɗen no ɓe mbattani walla ko Allah miɗo welti noon andi o mbaɗi ɗo
hono wiide aali wela konngol he ɗum ɗo he hono ni ko ɓe kalta ɗon ko mi sikku hay kuñjiiɗo defte ɗe fof wawata yawtude ngol ɗon konngol ayi ko mbiyami ɓe tan yewtanoɓe danko wotanoɓe ketto faalaɓe haytinde ɓe koɓe mbatta ko sabu koɓe mbatta ko ko hunde nafoore no feewi eyo ko mbiyami cukale ɗene kala yoɓe nangotir ɓe nangotira ɓe ballotira Fulɓe TV ɗini ɗo si tawi oɗon jiiɗi wadde hunde garon noddon DJ Yero noddon Aboulaye Mballo noddon Kadiatou Diallo noddon Aliou noddon Baba numéro aji maɓɓe ɗi fof no hen eɗen mbawine kadi jokkodirde heede gaga dowri ga wawoɓe jokkodirde kadi he Fulɓe TV ayi ɗum noon wotanoɓe ngam wotanoɓe kersu wotanoɓe kul wonde ko jawdi mawdi wiyete ɗum ɗo eɗen gandi téléji mawɗi ɗi en kalata inde majji kono noon eɗen gandi no ɓe gaddirte eri kono enen noon kala kiranɗen tan ko artiste meɗen yiɗɓe immade ɓe tawa ɓe mbawa immade si wona ɓe kollire ɓe ngala kala hunde ha ɓe gara ɓe nodda télé hollira ɓe wonde miɗen mbawi ɗum ɗo ko ɗum addi mbaɗɗen Fulɓe TV o enenne kala gimmoɗen garen he maɓɓe mbiyen ɓe ber ko mbawɗon ko minenne kala min gaddi ha mbawon ononne kala ƴellitade eyyi ko ɗum woni Fulɓe TV hande kadi on nani ko ko haali ɗo ko Fulɓe TV jooma Fulɓe TV o jaati komo tumanna ɗum wona teddungal tumanna fito julli ɗo ha kantora eyyi Fulɓe TV noon kono min kalirani noon ni rek miɗen gudditi damal eyyi fi onon arsaɓe ɓe ganduɗa ko jeeyaɓe ɗo ɓe damule mon ɗi gulliti miɗo arduɗo e baɗirawo am Hamidou Diallo eyyi kankala ko minen gardi eyyi miɗo salminamo no feewi ko mbiɗa fi affaire loncin mbaɗeteɗo hanno o miɗo wiyaɓe ɓe jarama yoɓe tinno yoɓe bakkilo eɗen ɓaawo Allah eɗen e ɓaawo maɓɓe yo kala ko ɓe cohli ko fati e hono muɗum walla gueɗe goɗɗe ɗeɓe jiiɗi humpitade ko fati he télévision ko fati he baggol ɓe weejo ɗum woni baggol ɓe publicité wotanoɓe ngam wotanoɓe kerso wotanoɓe kul eɗen cabbiɓe eɗen tambodiri eɗen tambiɓe ha ɓe mbawa ɓurde ɗo ɓe jiiɗi wonde ɗo ha ɓe mbawa yettade ne kala ɗo ganduɗa hay kayen tigui ɓe cikkano ɓeɗe jotto ɗon eyyi ok ko nani Samba ko haali ɗo ko ɗum fof ko ñalngu ɓeɗan ɗum woni ɓe arsaɓe men ɗiɗo ɗum woni waɗoɓe ɗo event mo ganduɗa event mawɗo event mo ganduɗa ɓe mbayruno wadde sifa o ɗum woni Baba Mayram e Rodia ɗum woni ko arsaɓe ɓe nder waali baɗo te ɓe mbaɗa noon golle ɗe ganduɗa golle joɗɗe e nder Fuladu men ɗo hande noon Fulɓe TV ari he maɓɓe e fi yaltingol programme maɓɓe o ha jama o foof Fulɓe ɓe foof ganda eyyi ko oɗo wiyete ɓeɗo wiyete Baba Mayram e Rodia eyyi ɗum noon hande noon miɗen ɗo nder waali baɗo e Allah noon waɗi sababu ha mawɗo amen mo ganduɗa tambitiɗo minen ɗo jooma télé o e spécial kanko o immi saare mumen to o ari o tawi minen ɗo hande min kebdi ɗo yewtere nde ganduɗa fi affaire banggal pulago fi affaire banggal télé o fi andingol Fulɓe ɓe e ko golle makko moƴƴe ɗe waɗi ɗo ɗe te minen mbo jarano bete wona seeɗa ɗum noon miɗen tori kala Fulɓe ɓe kala pullo mo ganduɗa aɗo min daara e Fulɓe TV ko woni Samba Gueladio Mballo joɗani ha leydi France o wattu mo nder Gambia ɗo o wattu eyyi ko kanko tambiti minen kanko addi o télé mo e nder Fuladu men ɗo eyyi te hande kadi miɗen guɗi damal diwan ko min DJ Yero ko kala mi on ko tan damal boy udditi damal fi wallu Halpular ɗo fi wallu kirtude Fuladu o saabu eɗen jiiya hande Fulɓe ɓe ko mbawmi o wiide ballodiren sabuna hande ko enen gonɗode sabuna enen fof ko nene goto baba goto hande si e nangodiri hay goto tampata e nder Fuladu te kadi woodi yimɓe ɓe ganduɗa jooɗiɓe Europe kala ko oɗon cohli ɗon ga nder ga Afrique ga ɓe oɗon jogui sababu ɓen yimɓe gadda nden hunde ɗo
ten o noon woni Samba mo ganduɗa ko en mbawtamo yobde ko jomiraɗo subahanahu wa taala wawtamo yobde eyyi ɗum noon Samba hande a waynodiri a jama o mbawen hadde ɗo eyyi en calmini Waly Ba foof eɗen calmina Jarga o eɗen calmina almami o eɗen calmina rewɓe ɓe eɗen calmina cukale ɗe surtout eɗen calmina artisaɓe ɗiɗo ɓe mbiɗa ɗo ɓe mbatɓe loncin han o eɗen mbiya ɓe yo Allah walluɓe ɓe mbawa jaddude ɓe mbawa yarude yeeso ha ɓe kadi noon nodde ɗen ɗo tawa en mbawani notodade téléphone ji ɗi yo ko ɗum tan mbiyatmi on calminama on jettama on juurama on jarama on beltanama no fewi hande on nani ko ɗum wonno Samba kankadi ko ɗum wonno yewtere amen hande nder Waly Ba Kounda ɗo ɗum noon eɗen ɗon gondi e neɗɗo men mo ganduɗa ɗum woni artiste o e hoore muɗum artisaɓe hoore mabɓe giɗo jooɗi so ɗum noon miɗo yiɗi noon ɓe gudda programme o eyyi ɓe mbaɗana oɗo men jooma télé freestyle tawata ɗum wattu yo wattu min mbawa ɗum yaltinde to télé he ɓe ganda eyyi yimɓe fans yimɓeɓe kala fulɓe kadi ganda hande o ɗum woni Baba Mayram e Rodia hande ɓe ɗon gondi e jooma télé o live in Waly Ba Kounda ɗo te ɗum noon bisimilla ma Rodia mbawna wadde uddande ɗum o mbanna men ɗo acapella seeɗa mbanna mawɗo télé o eyyi hande noon fi min mbawa weltade e golle amen ɗe komin gimmi hakkumo min gari nder Waly Ba Kounda ɗo bisimilla ma ya min kay ala ko kalanmi ɗo sinata miɗo salminata fof ko adi ko tawon ɓe mbima neɗɗo si hollima teddungal si koɗo ma o kadi won wawma ay Baba Samba Guelalu Mbaalo ala komin kaale e maɗa sina miɗen beltanoma miɗen jarama on mbiyama télévision o ya Allah naɓir ɗum yeeso ya hotono e nimsoyne muɗum ko gimmaneɗen ko ya en keɓ poolal e dow muɗum ta gaño wawani enen folde e ko guiɗo moɗon tan min kala ko Baba Mayram bo abata bonɗo mo bonɗo anda galle muɗum fin weeti o ko jamma jamme dow jamnante galle makko miɗo yetta o noon miɗo jara o noon on calminama woni gonga eyo hande kadi ko ɗum wonno Baba Mayram joni en keɓat Rodia e hoore muɗum kankala ala wawa yewtoyde ɗo seeɗa si wawi wadde freestyle waɗa freestyle si wawani wadde kadi hatta bisimilla ma Rodia nde mbawa sammude fans ji ɗi assalamu aleykum pullo yo pullo mi salmini ɗum sababude oɗo télé Full TV ɓayde ko han ko ñalgu muɗum o Samba Guelajo Mbaalo mi salmini ɗum mi weltima garal muɗum ɗo kadi mi weltima kadi daranade leñol ngol miɗo wiyata ya Allah nabtu golle ɗe yeeso Allah okka ɗum doole e potgal ta añɓe poolani ɗum ala probléme enen fof ndendi e TV en kala pullo yo pullo no nanguɗo ha tiiɗa saabu so en nangodiri tan en poolat wiya a nani kawral tan ko ɗum woni poolal ayi so a nani poolal tan ko ɗum woni kawral ay wiya leggal si ala ɗaɗi wawa wonde tenen ko enen goni ɗaɗi ɗi eyyi ko enen nangata ha télé o foola daro mi okkanno son koto ñalngu yonti yo hokkite jooma muɗum ñalande si yonti e okke jooma muɗum Samba Mbaalo mi hokkima nguɗo ñalngu ko jiɗɗa mbatten to jiɗɗa kala jaren si ñalngu yanti yo hokkite jooma muɗum ñalande si yonti e hokke jooma muɗum ya onon fof fulɓe mi salmini onon no feewi gonko wiyete ko rek nanguentel o ha tiiɗa oɗo pullo ko daranniɗo leñol mum fulɓe so jaaɓi nangodiren ha poolen ko nanɗa ko jiiɗa wona gotum oɗo pullo mbo immimo ballugol leñol mum kalam pulloro woni yono nangu ha tiiɗa Samba Mbaalo ko daraniɗo ngol leñol mum ya weltanama Rodia salminama no bete wona seeɗa ko ɗum wonno Rodia kanko e Baba Mayram o nani jottiɗe ɓe joti ɗo ɗe hande e neɗɗo amen mo ganduɗa daraniɗo minen nanganɗo minen télé o darnuɗo télé o kadi ɗum woni Samba Guelajo Mbaalo ko min musidɗo moɗon DJ o promotion international Gambia min ɓeɗo yimɓe ɓe ganduɗa yimɓe mawɓe ɓe gondumi ɗo ɗum woni ɓeɗo artisaɓe ɓe ganduɗa ɓe min gari ñalgu mabɓe ɗum woni ɓe mbaɗa jema mo ganduɗa jema international nder Waly Ba Kounda ɗo ɗum ɗon kono mbimi on ni rek mbaɗe follow Fulɓe TV ko télé foof ko télé fulɓe ɓe foof e kalɗo pullo wawi wonde nder Gambia e Sénégal onon fof teddugal moɗon Fulɓe TV minen guddidi damal ɗo damal ngal ko fi moɗon fi onon fulɓe ɓe
gatta hoto on tampu kala palaɗo yiide cosanne aada muɗum yo wat feere waɗa min follow to YouTube waɗa subscribe waɗa like waɗa partager minen geɗa men ɗe janji ɗi fof minen gui to YouTube minen gui to TikTok ɗum woni sa windi Fulɓe TV tan ma yi minen live min DJ Aero International wonani on ɗo Sengo Mike ɗo ɗum woni gonanɗo en to caméra to ɗum woni Aliou Diallo Aliou a weltanama no bette wona seeɗa min calmini kadi staff jaame wonɓe Kombo ɗum woni Kadiatou Diallo Ablaye Mbalo ɓen fof ɓe calmine no bette ɗum woni ko ɗum wonno yewtere amen hannde ɗo Fulɓe TV ɗo ɓe mbiya on ha yesso ko lawol miɗen continue golle. Golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV